أري أركان لك إيه أنا بأزم جم ولا أقول ما قلاو بأدم به جم أركان إيه إنه ولكاي ول جو سكاب dan kujur tadi dia والله بأزم ani numba ta kamu numba taru هلو ami no de yayma mi ni an de wahibo الله نسيدي اللوس دي هذا الناس بدي يلا وأنا تيفون تاني باس apa awan mi fat gonden garken ja fatam ton de bido hal egg son woni don eggal lebbi jeegom hadde minaaren do ratu wawa dum daga dok de ake ga wala mi yen mi e an mara tampani lawle amma jani mbar bi ma am allaka allah ina ko mi majjur balde didi be wi mo dal ka allah balli de wallahi ko dirani tele ko tele ko mi jaddu no tele pini tv kawam yi kam to no telephone gal ngar ni ba antay ka may non war malam no da gar sal heta والله لا اله الا الله جمسو ما عرفني منه جميل فيكو جميل أرساكو جميل والله والله بسم الله من فين أوالي Pamer, ajar mana ni? Ya, mana mana orang boleh buat pakai? Afini, ni fini jantan, punya tak? Hib. Hal tak, hal. Asal ini kami selalu mana punya tak? Ayah pun. Ya semua kau bilang. Apa ni kau gimana? Ni sekira lera bala nama jawab. Bosan ni mana? Ya kau ni ala aku di dalam di leban. Kau memang kumul. Andin tak? Fan mana? Mana kasih kau? Pamer. Ya, Pamer. Kayak apa? Anda ya semua kau bilang. Ini kau mana ya samkat? Pamer, kuntu kau nada yang kijam. Mana nan? Min kar ko birtude damol suudu ma taymar fay suuda nan maru duka ane paawo minan sax daane paawo kono daane ma tan nan mara hal mer ko woni wadde an joni woni hakkunde ame ma ko heɗade mi mine bamma a yettima terminus noon kaalido a meeɗaki mer an so wimi re mbiya heɗade mi heɗaki e joni an mer ko woni probléme ma mi tina hen tawde probléme mo jogui ka puɗɗiɗo hirde hana joni mi ala ko ñami haalandema kaalido mi wona guiƴe ñiwa ala gayna ko hande da ɓerno ma wela ya sona pa woni koy an e mi deƴƴi mi namdoto no mbiɗa est ce que wonata paw affaire ñaarel woni wa aɗa wawi foftinde me ñaarel wala wawa komin namdiɗo rek ko namdorɗa ya mi yehi suuɗo min bonnedagal ma ngal taki minema e dalla eyi tokoro yaay ma ko woni caɗele makko yaay ma min ari miɗa haalda makko elle wonko ɓuranmi ɗum walla wonko luuɓanmi ɗum yayam sese par sese happori o ustat konngol makko bon ko wonko mbaɗmi ɗum komi tinani ala ne gorgol annene noto me pada cet état ƴeew mbendi ko an jaggil ɗum noon kono mbeɗa andi ko wonɗum woni probléme makko walla yenne il est de mauvaise humeur aujourd'hui rek ay yaay ma min nawoni ɗum teŋe noppi ma miɗa andi ɗum no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi min mi sohla o haala pour min mi anda ɗum yoraram tan mi anda ya quelque chose qui cloche wonko o woni wonko woni komi anda noon e ko mbaɗmi ɗum mais wonko woni haalnam tan hoto suuɗomi min de sinno ko sagam ƴetta ɗum kawale sotma jaggi ɗum haydara mbende wonani tan andi neɗɗo fof no jogui jour mum ko noon tan yaari
wala ina wawi taw kadi ko waddata e Amadou ko ɓernde makko metti hen seeɗa tan ah madame ah gonga tigi ko non wawi wonde Amadou noon tawde kanko taki o addi ngoɗo yeeso mi wima ko ma addu yeeso adda yeeso kadi hoɗa e addude yeeso min wima haaldu noon annene gorgol hetto tan mi haalanma min somi anduno mi haalantama haydara ay Amadou yaay makko woni afu Faati Haruna rewi hen Salla rewi hen Yero rewi hen garmi gonmi koddo yaayam ɓesnani di ko minen tan o jañi suko weli ɗum yiyat ɗo Amadou suko metti ɗum o yiyat ɗo Amadou ayno potirɗa wonde ɗo kaalidu foti wonde ɗo ko noon Amadou foti wonirde e nder oɗo galle walla mi anda ma yaltin Amadou ma woddo amen minen fof ko Yero e joom galle ma yaltin amen hoɗoma tikku annene oɗo haal jarani duhde min e hooram to gonmi ɗo kalmi tan ko miijam kono leerani mini ko ɗum jaggimo leerima kam yenne yeeso makko no uddita leerima ay ko adduɗa ko ɗum woni gonga wuurat yi'a Amadou e galle he o maaya o ina nena Amadou e nder galle he min wima noon ko haala bonka famide jarani yenne hay so yiiɗa Amadou wona ɗo ɗum o wawnede ndax baba me hoore mi watta ɗum permettre hay suko bamma wondi hen ma min mi wonɗaɗa hen makko Amadou wona ɗo wela metti ananani kam de mbimi tokoro Amadou wona ɗo ina ubbe ina maaya Amadou wona e galle he ko kalanmami ko ɗum wodata an joni a jinganat nene ma mi feera jingande ma andi baba woni sehilam wonde yenne jarani yenne duhde jippin ɗum hoɗo bonnu débat men noon hoɗo bonnu yewtere men min ka sehilam mi yiɗa ɓernde ma no wula tokoro Amadou wonata galle he ma wonno ɗum hay goto wawi haydara weli metti noon mbimani eyi jafoɗa noon sa yi noddumami ha ɗo wonge haalaji mi yiiɗa haalde ɗum e dow yimɓe te an kam moɗo yima tan moɗo yiɗanma hooram min eyyi ko ɗum waɗi moɗo dañno anniya e maɗa anniya noon ko moɗo jogui ceerno mo gandanɗa hoorema joom gandal gandaɗo ne eyyi ala ko wawani mbimami Balla Gaye en ministre aji joom gande en footballeur ji mbir jiɗi ala mo arata toon min kam ni mi welaka tan joɗade tan ni moɗo yiya stare ɗum ɗon ala mo arata e tepperam salmina kam naata nder ceerno an noon jimami tan gandumami ko mbawmi woɓɓeɓe kadi an moɗo wanma ɗum mbaɗa tan feere gara jaaden mi holluma ceerno moodi waɗanma ha jiya noon ma yii eyyi ɗum tan jimmi bon mon frère ko adi foof Allah jarama bon saabu neɗɗo so tawi ari tawi maɗa wonde dental oɗon gollo surtout diwi yimɓe foof ari ha e ma suuɓimama ko saabu yidde e yidandema ko moƴƴi ɗum tan mais malheureusement nak ko fayi e gueɗe sernaɓe bon caggal Allah noon e nelaɗo mum e jinnabam j'ai déjà eu mon marabout mon wasila ceerno Cheikh Oumar Bachir mun tagaɗa ha Cheikh Oumar Foutiyou Tall ɓi ceerno Mouhamadoul Bachir mi salanakima noon ko mbiɗa ko mais ɓe mi neɗɗo saɗa yirlo yo tawɗo gonɗa ɗo a ronki dañde mais hande noon ceerno Cheikh Oumar Bachir ala ko ronkini waɗande mi aduna mum kala ko duuni kam aussi mbaɗiya donc ko heddi ko nak anniye ma e yam yooɗi par ce que agence o wonɓe ɗo ɓe ne keewi te yimɓe kadi potani Allah kadi tagui kono fondani e kala fof ko gonga eyyi jinmi tan ko so tawi no wawi wonde ɗum ɗon fof no moƴƴi ha maayi no yonni kono noon jinnomi tan ko ɓeydade seeɗa ko yimɓe moƴƴi tan yahata toon ko ɗum waɗi jinnomi hay so taw ko laaw goto tan yaha tan yiyana hoorema min ɗum tan jinmi kaw désolé jaafoɗa nak mais franchement gueɗe sernaɓe kam ko mbimami ko rek j'ai déjà eu mon marabout ceerno Cheikh Oumar Bachir tan yoni kam quoi jaafoɗa ay min ceerno Bachir yoni kam de kono noon wattu hen hakkille tan joni aɗa anno watten mami artoyi
an miijo heen tan ñimmi ko hayso tawi laawol gootol ala yaha tan calmondiɗon waɗa ɗum ɗon tan eyi aɗa anndi salminde kam e yimɓe kam so gondi jokkodirta en ɗam mais so tawi ko fayi e batte sernaɓe kam ko mbimami ko wonɗo jaggumi ko mbaɗen noon tan jaaɗen toon calmondiɗon eyi agence o kam ko agence ma eyyi non ɗum kam galle allah galle ma mo mboɗo fatma ɗon eyyi mboɗo jogui numéro ma mami nodde inchallah a jarama merci beaucoup a jarama ka moƴƴo merci merci beaucoup an copain hanki mi noddima ha mi tampi ha haali gonga mais sa yi appel am kay nodda kam ha oɗon moment Allah ne seedi j'étais hyper fâché Allah ne seedi oɗon moment to tolnumi ɗon jinnomi tan ko wartade voilà aɗa andi sahaji yimɓe ne mbiya wonde heureux ko dañde jawdi kono min soɓe namdi kam min yoro holko woni wonde heureux mbiyanmi ko dañde debbo moƴƴo gilen ne gummimi voyage ha oɗo saaha Tidiane Yasin rokkanimi jam rokkanimi salam e accu ko haalta ko jeewogal dukko jamma dukko ñalawma e haaluji ñakkude fayda to guittuɗa oɗo téléphone to janoɗa holno donnoma mi natata e galle min tawa o tottami café somi sohli ndiyam ko min rekkata ɗum hooram wona haala belka wona hay regard ni tan hay regard hay darde mi ni tan mi welto Yasin anniyaki wadde ɗum hawre noon ɓerdem ne muusi noddumi kaw makko goto amin jewta hen mboɗo haalanomo mette ɓerdam o sikkata noon ko warata ko wonto tolnayiyam ne Tidiane est ce que aɗa andi hunde somi haalnima ɗum mboɗo andi a gumata an moom ko haalda fof ko bon min e jeewo bientôt wona 2 mois 2 mois j'ai bien précisé 2 mois mbimam min dendani leydi 2 mois e accu ko haalta ko mboɗo andi no a gumata ha mais jeewo galle ɗum ɗon moƴƴani bi makko ɓiɓɓe makko bien sûr mais ko kanko wondaka o sikkata noon ko warata ko o moom il faut mi haala e kanko bon mi tampi tant mieux min kam non il faut non heɗo daccam tan mami haala e kanko heɗo non mami mi yiiɗa o sikka ko waɗata ko ina muusimi par ce que sa haalda e makko tan wayat comme no ko min nulma pour ya haaldude e makko ete on wawi sikkitare kadi ko warata ko ina wonto tolnumi ete min tolnanimi ɗo henna par ce que aɗa andi holko guiɗumi janggude e aduna ko muñal ala tomi rewani e aduna donc ko warata ko tolnanimi ɗo henna ko deuxièmement min ko muñal iɗimi janggude mboɗo wawi muñde debbo do ha 2 ans ou bien 5 ans taw waɗata kam haydara ɗum woni ko faana majjani min majjani adane on mbiyatno kam commissaire ko tagui mi jaɓata wadde dohan ko tabi mi jaɓata nande e sukaɓe rewɓe mais ɗum ɗon foof ko Allah rokki kam wawde muñde ko heddi ko woni yeeso darani guite kala ko neɗɗo hirsi ƴiƴam dam artata tan koye juuɗe mum ala yaade artude mais quand même je suis vraiment désolé mboɗo foti noon noddinoma kono ko ɗum ɗo tan nangguno kam taw bernde nden heewi seeɗa mi andano holko mbaɗanmi mais mbarati kananimi ala non boutique ma o to tolnuɗa hen ko ɗum ɗon tawi miɗo noddanoma pour ala ara jeewnaɓe ok a sakiti dañde boutique o mi sakki woddani ko gata jahen ok a jetti ɗum jahen dara jahen min daroy ɗum lawol goto ha ngari mawni